والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande ñalawmare alat sappo e ɗiɗaɓre lewru ramadana hijira annabijo meɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallama diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi yaadore be go'ore lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. En ceedayi en ɗo fassira deftere allah teddude, en ɗon bo ha nder surol baqara keña en fuɗɗino fassirgo ayare walamma fasala talutu bil junudi, nden wakkati he'ai en fuɗɗitan diga ha mare nden en jokka yeeso to allah yeeɗo. Bisimillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. جمراوي فلما وكتي فصل طالوت سندي ورتد بالجنود بلوالي قال أوي إن الله عند جمراو مبتليكم وجربرهم بنار بشوفه ومن شرب منه كوم يريها شوف الله فليس مني ونداي بيئم ومن لم يطعم كوم ميتايغول فإنه هنكو مني ودوندي بيئم إلا كوينا من اخترف أنتيبودو غرفة يدأم بيده أجود مودو فشربوا هم ببوبنجري إلا قليلا سيسد منهم در مقبل. فلما جاوز والكتي وجاتي هو هنكو وجاتي شوف المن هو هنكو والذين بين آمنوا معه ندن ببيماكو قالوا سيبنبي لا طاقة لنا بود غلنا من بجالوت بين جالوت وجنوده إلى والمود. قال الذين بين يظنون بدونجيكا كو بدو لبني أنهم هم بدو mulaqullaha ɓe pottan e allah ɓe mbi kam ɗum ɗi heewi min fi'atin ibgo e yebre
qalilatin famarde ngalabat nde jaali fi'atan yeɓre kasiratan ɗunde. wallahu jomirawo ma assabirina o ɗo wondi be muyɓe. ayare man ba en fuɗɗino fassirgo nde keña en fassiri jus'u nder maare falamma fasala ɗaluta bil junudi. en fassiri fasala wurtudugo ɗaluta be maɓɓe. en fassiri ɗaluta man en fassiri junudu. to lawale en ɗon ɗo fassirgo haala junudu ɗen ɗon on wakkati meɗen timmi. en ummitiran qala inna allaha mubtalikum binahar. hanko ɗaluta wakkatiyel o wurtidi be jama'are mako haɓoɓe ɓen mbi yahoɓe ha ɗuɗɗum riwayaji fu ko watta bana ko shikata jeyshu kanjum on 80 o wurtidi be nder bani israila. ɓe wurti woɓɓe nder modiɓɓe tafsir wi nder wuro baitul muqaddasi on ɓe wurti ngam kangol on woni asima maɓɓe, gasol maɓɓe mangol ko ko en mbiyata headquarter wakkatiyel man. nde ɓe wurti se hanko ɗaluta se o wiɓe, woɓɓe mbi ɗum ilhamu on Allah waɗanimo hanko ɗaluta, woɓɓe wi aa oɗo wondino be nanta annabi Samuel hanyum on wi'atamo nda ko Allah wi, Allah jarriban ɓe. to nder modiɓɓe muhaddisina hamɓe seɓe laari hikima majum fuu muɗum salata kujeji ɗiɗi: heftugo ɓen on woni haɓoɓe fi sabilillahi, be heftugo ɓen on ɓe haɓatako fi sabilillahi. kanjum modiɓe tafsir waɗi komgulo ɗuɗɗi ko ɓe en ɓe no fassiriri nokkure ɗo. woɓɓe mbi nde ɓe wurti Allah jaribiri ɓe ɗon ka, woɓɓe bo mbi hanko annabi Samuel on o tori Allah laɓɓina haɓoɓe nder maɓɓe be ɓe haɓatako. woɓɓe wi a hanko ɗaluto on o yiɗi o anda ɗa'atul jundi mako ɗowtoɓe nder maɓɓe be ɓe ɗowtatako, ngam dalila ɗowtare wajibini haɓoɓe ha ɗow ardiɗoɓe. wajibi on ɗo amirul jeyshi, wajibi do tokkoɓe mo ɗowtana mo ɗowtare nde wajibi. bana en andi ha hande zamanu men hande ulumul askariya, awamirul jeyshi, awamirul munsa'a dole ɗi tokke wala ruɓutugo. to komanda hokki umurnini dole ɓe woni les mako ɓe tokka umurni man. umurni man ɗo koda ɓe yahan ɓe mbara ɓe on dole ɓe tokka umurni man, ngam to ɓe tokkai umurni man aqiba man ñaɗan ha dow maɓɓe. oɗo kañum en mbi tasniful jeyshi ko jooɗi duniyaru kusan ɗo yaada lallay ko ɓe en be no canjirta ɗum seɗɗa seɗɗa, amma kusan usulu maji sottai, mana asliji me sottai. to hanko ɗaluto yiɗi o jariba o anda ɓen on ɗowtoɓe ɓe on ɓe ɗowtata. ko bana modiɓe artuɓe fassiri ɓe mbi a nde ɓe wurti ɓe ɗuɗɓe ɓe yahi bana 80. ai ko nyamnata konuman yarna konuman yarna dabbaji maɓɓe, yarna dabbaji je ɗeftata dimlanteni mai na ɗum huɗe seɗɗa ba. ɓe ɗon wurta ɓe acci wo baitul muqaddas diga ɓe yettai ha sengere nde ɓe haɓata ɓe kan anin ko en se ɗon ka fe'ani ɓe. nde ɗon ka fe'ani ɓe ɗoɗɗon non hanko ɗaluta o wayliti o ɗami annabi Samuel. nden Samuel kañum bo se tori Allah se wanginani ɓe shofol je ndiyam. to anani ɓe wima naharu kanjum on shofol ndiyam belɗam, ɗam ndiyam muɗum tayratako ha foroy. enen jotta leddi meɗen en ɗo mari shofol gotol ɗum shofol biniwoy feere muɗum, kangol en mari ha leddi meɗen Adamawa, ngam kangol on ndiyam muɗum sendirtako seedei famɗa seedei ɗam ɗuuɗa ɗam ɓedda. amma enen ha ɗo ni en ngala shofol ko gotol. ɓe en wiyata maje ɗo fu ɗum gunduppe on ɓe mbiyata ɗe, ko kuma ɗum pangaluji on jadawilu. to tanan ɓe wima naharu shofol ngol ndiyam muɗum tayratako, kanjum nder woɓɓe modiɓe muhaddisina ɓe mbi aa nde ɓe wurti wuro maɓɓe ɓe yetti ha dow naharul ordu jotta fu ngol ɗon
cofol man amma jotta ndiyam magol wayliti warti ndiyam lammuɗam ɗam yarata ko narol ordu jotta kangol cofol man on ɓe wetti ham ko ɗaluta be jamare mako nde nda ɗon ka ɗo satani ɓe nder anduɓe ulumul askari se ɓe mbi'a hikima on haɗugo ɓe yarugo ndiyam ngam to ɓe yari ndiyam ɓalli maɓɓe tappan ɓe fotai ɓe haɓa en andi goɗɗo to o somi wakkati o yari ndiyam ni wala ko wawata waɗugo kanjum woni ɗaluta se jarribiɗe ɓe cofol wiɓeta ɓe yara se o wi inna allaha mubtalikum bi narin allah jarribiran on be cofol pottal modiɓɓe ni ɗum cofol ngol ɗon hakkude ordunna kanjum on jordan jotta benanta Palestine leddi Palestine ɗo kanjum ba en wi wodi ɓe feere wi ɗum nahrul ordun on o ɓe mo mbi'a irin modiɓe artuɓe ɓe mbi'a o tori allah on wangini cofol ndiyam man to fuu ayara man eftan manaji man no a hoosidi fuu sahan ha tafsiru kanjum o wi inna allaha mubtalikum bi narin allah jaribiran on be cofol diga ɓe yettai ha mago faman shariba minhu ko moy yari ndiyam cofol ɗo fa laysa minni o wonday be am na satugo ɗonka na marugo haaje yarnugo dabbaji na marugo haaje jobnugo ndiyam amma to a yari ndiyam man ni a wonday be annabojo man haɓɓo wonduki ki yehi on o sappi ɗo ko goɗɗo man wurta dilla wala nder konu man na konoy moɗi ɓe fuu fottini wonday be mako ɗo mana wonday nder ɗowtanagomo hanko ɗaluta wakkati man kanjum woni ɗowtanago annabi Samilu ɗowtanago annabi Samilu bo kanjum on woni ɗowtanago Allah haɓɓo les ayare ɗo ha kalimawol qala ɗaluta ɗo inna allaha mubtalikum bi narin ɗo les ayare man modiɓɓe ɗo wurtina masalaji ɗuɗɗum ha fikku haɗɗo ɓe mbiyata mustahidu to goɗɗo waɗi ijtihadi mako ha masala nder fikku o wurtini masala mako ha dina to ni o yetti darajatul ijtihadi moy on yetti darajatul ijtihadi sey to a waɗi haɗa maddaji mashaba maɗa ɗo a waɗan ijtihadu ha nder mashaba maɗa to bo a waɗan ijtihadul am ɗo bo sey to a waɗi haɗa ha mashabaji fuu kanjum kusan en wala ɗum jotta sey dai a waɗa ijtihadu ha dow mashaba maɗa kanjum ɓe wi to ko ƴetti darajatul ijtihadi dagi o wi'a ni dina allah wi ko kuma ni allah hiiti hanko on ɓultitini masala hakkunde qara'inu ko andi ko o wurtini hakkunde qur'anu be hadise be qara'inu bolle modiɓɓe be nanta ko nandi be man hanko bo o siiwi o ɓultitini o wurtini masaba mako ko kuma o wurtini fatawa mako kawlu mako dagi to wetti darajatul ijtihadi dagi o wi'a banni allah wi koko banni dina allah wi ngam dalila ɗume ɗalutu na ɗum annabojo ba o lamɗo on o woldatako bo be nanta allah be annabi Samilu o wolwata amma ɗume jomirawo sewi en falamma fasala ɗaluta bil junudi qala inna allaha mubtalikum ayi o itti annabi Samilu haɗo o itti wasiɗa fuu so wi allah jarribiran on to allah jarribiran on no kañum woɗi ɓe wi ɗum wahyu al ilhamu allah waɗanimo woɓe bo wi'a be ɗemgal annabi Samilu amma ayi o itti wasiɗa man o wi allah on jarriban to haɗo falamma fasala ɗaluta bil junudi ɗalutu bil junudi qala inna allaha mubtalikum bi nahrin faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni waman lam yat'amhu to bo goɗɗo mettay ndiyam man e ko waɗi jawirawi yat'am haɗɗo arande ke man shariba to goɗɗo yari to ni goɗɗo yari jarɗo ndiyam ɗo fof wonday ɓenanta ɗalutu to o mettay ndiyam man wato yarugo kam riwama ko mettugo ta o mettaɗam be satugo ɗon ka ɓayen mbi be yiɗugo yarnugo dabbaji be dimlatteli maɓɓe be marugo haaje jomnugo ndiyam fuu to o mettay ɗam hanko on wondi ɓe ɗaluta faman lam yaɗamhu fa innahu minni illa man ihtarafa garfatan biyadihi ko gurfatan biyadihi illa koyna man on ihtarafa o tuuɓi garfatan ñeɗande biyadihi be juuɗe mako se o ittitini ngam ɗume foti to o wi goɗɗo to mettay ndiyam ɗo wonday be mako goɗɗo ko goto to hakkille mettataɗam man goɗɗo ko goto luttata be mako
to do banni kañum waɗi jomirawo si waɗani ɓe istisna'u ngam hoytina yonkiji o wi seedey to goɗɗo salay o tuuɓa tuuɓande hoore ko kuma o wooɓa woɓande hoore haɗɗo waɗi ɓe qira'at woɓɓe feere jangiri harfatan biyadihi nafiu ibnu kasir be luttuɗum qurra'u bo hamɓe ɓe jangiri hurfatan to ɗum on mana harfatan ɗum on mana hurfatan harfatan ɗum ñeɗande on hurfatan bo migdaru ñeɗande man mana ko fotata be ñeɗande foti hunde wonde feere on a ñeɗirta foti a tuuɓan be hunduko maɗa on a yara amma ɗume ta sala hurfatan man ta sala dede ñeɗande jungo woto man ñeɗande jungo woto man ɗo andi salay sofna dande be sofna ɗaɗi yaroje ndiyam amma ittata ɗum kakam to se kañum jawirawo wi illa hurfatan biyadihi nden ma ñeɗande man laata be juuɗo se modi ɓe wiyata e non waɗi jomirawo wi hurfa en ɗo anndi harfata kam nane ma ñeɗugo be jungo on amma ɗume waɗi jomirawo wi biyadihi be jungo ma ko ɗo wangitina jungo ɗo ngam ɗume jomirawo ɗo holla ɓe famɗugo ndiyam yareteɗam man en ɗo anndi ndiyam ɗam jungo nokkata salata ko millimita on seɗɗa to ta goɗɗo sala ɗam to ha mettan ndiyam man ma to goɗɗo salay ɗam kanjam oɗo wondi be nanta ɓaluta se nde ɓe wari ɓe yetti ha dow shofol man ko ɗum narol ordunnu man ko a shofol ngol Allah wanginani ɓe man nde ɓe wari ɓe yetti jomirawo wi fasharibu ɓe fe fasharibu minhu illa qalilan ɓe fuu maɓɓe se ɓe waɗi ka yarugo tan en wi ɓe noyi ɓe ujune noyi capanɗe jeetati ko ɗuɗɗum fassiroɓe fu yahi ɗo ɗum jeysu on jeysu wayi kañum en wino diga Kenya ujune capanɗe jeetati to ɓe fuu maɓɓe se ɓe yari illa qalilan se seɗɗa ɗo kañum woni yimɓe ɓe salay firqatu tan ko ɓe salay katibatu ɓe ujune temerre e ujune capanɗe jeeɗiɗi e jeenayi e temerre jeego e capanɗe fuu yari ndiyam man ayi konu ka fuu muɗum timmi se katiba tan kanjum yimɓe temerre tati be sappo e tati ɗo on lolluɗum riwayaji ko ɗe ke wodi ko filla ha Abdoulaye Abbas wi a ɓe ujune capanɗe jeeɗiɗi e jeego yari ujune nayyi on lutti yaray may amma ko saahi ha nder hadiseji pillaɗi ha nabijo sallllahu alih wa sallam ñande ɓe wurti badar sahaba en ɗo hultiri o wi innakum mislu adadi qawmi ɗaluta o wi onon on fotan be limngal yimɓe ɗaluta kanjum woni temere tati be sappo e tato ko sappo e nayo nden se waɗaɓe ilhamu ɓawɗo ɗon amma ko yaaliri badar ɗum temere tati be sappo e tato kamɓe on bo limngal yimɓe ɗaluta kañum ko saahi ɓe luttini ɗum katiba on tan lutti ha nder jeysu man fuu ɗo ɓeɗo ɗo go se ɓe gari kayrugo se modi ɓe tafsiru woɓe tindiniri ha nder temere tati be sappo e tati ɗo o e feere nde wari sali yarugo man ɓe wari ɓe sali shofol man tan o e feere bo to yari se tuuɓani hoosa man ñeɗande hoore man se wooɓa sofna daande muɗum sofna ɗonka muɗum sofna ɗaɗi muɗum nden bo woɓande man se he'amo ɗonka man ittanamo ɗonka ittana dabbawa mako ngo o waɗi o nana o wala haaje se o nana nashaɗa nden ɓe yaray samɗo hamɓe ɗonka maɓɓe nde ɓe eeri mamani ɗonka ma se timmi se ɓe laati jaladan mana ɓe ɓuri saatugo dininta ɓe yari ñaɗandema nder bawɗe Allah nden waroɓe yara bo nde ɓe wari yarugo ni se ɓeɗo yara ɗon ka timmatako wayi yashrabuna shurbal himi bano dabbaji to ɗon ka satini ɗiɗon bembi ɗi wari na ɗi tuuɓon tuuɓugo ɗi waɗa ka yarugo tan to banni ɓe gaɗi ka yarugo ɗon ka sali timmugo haɗɗo woɗi ɓe tafsiru sesendiri ɓe mbi a kamɓe kadi ga ha mayo man ɓe acci ɓe oye feere bo mbiya ɓe waɗi ka yarugo amma ɗon ka watay en andi lallay wakkati feere ɗon ka satan je a yara ndiyam dande maɗa yoratako mana dande maɗa sofatako ɗon ka man timmatako se ɓe waɗi ka yarugo ɗon ka maɓɓe timmay to kamɓe nde ɓe eeri mayo mani ɓeɗo andi ɓe ɗaluta se luttiki ɓe yimɓe temere tati ɓe sappo e tati ɗo se diga wakkati ɓe se ɓe kultori ɗeerugo mayo man ayi aya Allah wangan faman sharibahu falaysa minni yaruɓe goo se ɓe mbi wa qalu la taqata lana alyawma bi jaluta wa junudihi se ɓe mbi hande falamma jawazahu huwa hanko ɗaluta nde o ƴatti o eeri
shofol man mana ɓe salingol hanko be hoore mako walladina ma'ahu o ƴakki shofol man hanko be hoore mako be nanta ɓe o wondi fu nde ɓe saali shofol man ɓe o wondi man pat hakkunde man sey ɓe mbinayi e wi la daqata lana alyawma bi jaluta wa junudihi min wala bawɗe hande ɗo min ngala bawɗe ɓe jaluta be nanta lawale muɗum fu nden haɗɗo inde jaluta bo wari arande en fassirno ɗaluta ko oɗo ɗo bo inde mako jaluta jaluta ɓe mbiyan kon lamɗo kan aninko en hankon ardi ɓe mana yimɓe Palestine o wardi be maɓɓe ha babal yeyre konuman nde o wardi be maɓɓe inde mako jaluta amma o sifru Samuel inde mako wari Juliet ni inde mako wariri Juliet be nanta lunga ibriya amma qur'anu no wirimo banni enen en kosata jaluta do etergal ɗume ɗaluta ɗi en fassiri keña ɗo ha amniyatul masadiri en mbino ɗume kanjum on faalutu ko do etergal men liyata rahamutu rangabutu e ko nandi e maji to ɗo hanko jaluta o laati o kan aninkejo nden bo ɗuɗɗum nder modiɓe fu yehi ɓe mbi modiɓe tafsiru suddi nder maɓɓe woni o wi jaluta oɗon nder amalikatu horano aadiyanko en amalikatu to non ɓe mbima amalikatu mana yimɓe mawɓe mawna tagdi en kanjum Tahir ibn Ashur no o wi darnde jaluta zira e jeego be nanta shibru zira e jeego be shibru bo kanjum to a foodi a tawan mita 4 be fit gotel mita 4 bo kanjum juutirka juulurde ɗo to a laari juutirka ɗo kanjum darnde jaluta ayi ɗaluta bo keñe en wi darnde mako mita 3 ko to jaluta ko darnde mako mita 4 to kañum hamɓe israelinko nde ɓe eewi jaluta ɗo ardi konu muɗum be jama'are mako so ɓe mbi laɗaƙatalan nden ɓe wiyan ko jaluta o wurtidi be salasata juyushin o wurtidi ma bayna salasata wa arba'ati juyushin o wurtidi be nanta ko woni hakkunde konuji 3 be 4 kanjum soje en mako ɗo hakkunde 200 yahugo 300 kamɓe on ɓe o wurtidi hanko jaluta ayi oɗo bo oɗo wondino ɓe nanta 1,8 ko amma nder maɓɓe ɓeɗo pat ɓe kultori kañum o e feere wi diga wakkati non ɓe wi laɗagatal nabi yawma ɓe jaluta se ɓe gaɗi ka lorugo o e feere ɗo dogga o e feere ɗo nassa loyi koseje o e feere ɗo wa'a hosere wala mo luttidi ɓe ɗaluta se katiba mako ɗo yimɓe 3 be 1 ɗo tan ha ɓe yetti ha nokkure ma to kamɓe nde ɓeɗo ɗo wi laɗagatal yawma bi jaluta o junudi jaluta go wurti oɗo waɗa istiradu nane no al'ada komi yiɗi istiradu ɗum on istiradu a wangina sembe maɗa ha babal habre kanjum nder sembe maɗa a wangina cuusal maɗa kanjum ɗum getta ɗum en andi annabijo sallllahu alih wa sallam wakkati el seydna ali wurti hakkonu kangaɓu ayi o losi kafayi mako oɗo dilla be nanta taɗama oɗo yaha yaadu gadara oɗo wiya moyjo on wurtata habda be mako nden oɗo wiya ana alladi sammani ummi haydara annabijo sallllahu alih wa sallam wi inna hadha almishyata inna allaha la yakrahuha illa fi hadha almawdi o wi yaadu nduɗo ɗo be nanta ñaaƴo ngoɗo ɗo allah yiɗago se ha nokkure ɗo tan ko waɗi ha nokkure ɗo allah danni goɗɗo wurtina sembe muɗum ngam irhabul aɗuwi hunnugo ko habbeteɗo to kanjum to kono waɗannane ma sey a tawa al'ada maɓɓe hande to ɓe haɓan na habre man tan ɗo kako habre jooɗi to ɓe haɓan ɗo sey to ɓe gaɗi istiradu sembe maɓɓe ɓe artata wangingo kanjum waɗi jaluta on ardi kono bana ɗaluta ardi falastinin en israilin en jaluta bo ankon ardi kan anin ko en ɓe waɗi istiradu banni en andi nder istiradu man ɗon ko en jangata sora ko ndey walaqad shafa qawmi wa abra'a sukmuha ilul fawarisi wayka antara addini antara o wi woodi ko ñawdi mo yonki nden bo woɗɗini ñawdigu mako man maskaram me en konu mana ɓe o wondi haɓoɓe ɓe mbi ardu an ardugoɗo kanjum on o yiɗi hanko wonde o ardiri
أبي لما رأيت القوم أقبل جمعهم يتزامرون كررت غير مزمر يقون أنكر ورماه كأنها أشتان بير في اللبان الأرحمي وقت لاري بكوتي برواء الشاورة نحن بيو أردنا لاري بكوتي برواء الشاورة جوتكم نون بوادرتا أنكو بس أوفي كتما كفير ماكو ونستي تكما كمان ونفع أفئينا بي ay diga haɗo ɗo o yowi culturon ha maɓɓe ni diga safuji timmide oɗo wari naskiɗo haɓa tan o rawi ta musuɗo ay diga haɗo o lowi culturon ha maɓɓe to ɗo ɗum ɗon nder alamaji mana ɗi ɗon nder no konuji fuɗɗirta kañum waɗi wakkati kananinkoen ɓe wangiti nden ɓeɗo ɗo bo isra'ilko bo wangiti nde isra'ilkoen ɓe laari kananinkoen ni se ɓe kultori ɓe mbi la ɗaɗatalal yewma bi jaluta wa junudihi nde ɓe laari ɗuɗugo ɓeɗo ɗo ɓe laari mawnugo jaluta ɓe mbi ɓe ngala bawɗe be maɓɓe hamɓe on yarɓe no ndiyam go ɓe haɗama yarugo ndiyam ɓe waɗi ka yarugo surbal himi haɗo se luttuɓe be nanta ɗaluta qala alladhina yazunnuna annahum mulaqu allah alladhina ɓen yazunnuna zannu haɗo modi ɓe tafsir waɗi kalimaji ɗiɗi woɓɓe mbi dow yaqiinu ngol woni oɓe o wi'a ngol ɗo dow inde maagol mana dow lunga maagol ɓe yikki hamɓe ɓe ɗo yikki ɗume ɓe fottan be allah mana ɓe ɗo tammi ɓe fottan be allah woɓɓe bo mbi'a dow yaqiinu to dow yaqiinu on ɓe ɗo laɓɓini hande ɓe fottan be allah haɗɗo ɗum on woni liqa allah mana ɓe ɗo yela shahada ɓe ɗo yela hande ɓe pat maɓɓe ɓe yaha ɓe mbare fi sabilillahi ɓe heɓa kalimol shahada ɓe heɓa shahada haɗɗo kanjum annabijo sallllahu alih wa sallam wiyata nder hadiseji lolluɗi man ahabba liqa allahi ahabba allahu liqaa to ni goɗɗo yiɗi fottugo be allah allah bo yiɗan fottugo be maako bana no mo wawi yakkude be maako ragare ha ayi nde o ummi o dari o wi ala man ahabba liqa allah ahabba allahu liqaa allahumma inni ahabbtu liqaaka fa ahbib liqai wawi raga kudba mako ragare o wi kala mo yiɗi fottugo be allah fu yiɗi fotta be maako ngam man allah mi yiɗi fottugo be maɗa diga ñande man ɓe mbi o metai wurtugo to haɗo kala lazina yazunnuna annahum mulaqullaha tammiɓe hamɓe ɗo hande ɗo ɓe yiɗi ɓe fotta be allah irum maɓɓe ɗon ha nder sahaba en annabijo sallllahu alih wa sallam en ɗo andi ñande uhudu ñande man on kono satani julɓe ko to amma ɗuɗɓe fu nder sahaba en ɗon ko ɓe en ɗo yela nder sahaba en woodi moɗo jogi dibinore ay ɓe hokkimo dibinore oɗo ƴakka se o wi annabijo jotta ko sendimo be aljanna se annabijo wi aya fotta be ɓeɗo ɗo on kabda be maɓɓe ha ɓe mbare o wi kañum tan o wala wakkati ñamugo dibinore ɗo se o sakkini ɗe nonnen o fi puccu makko o dilli o yehi bo o fotti be maɓɓe o habdi be maɓɓe man hananta ɓe mbari muman kamɓe on jomirawo wi minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdila kaɗo ha suratul ahzabi to ɗo hamɓe wonduɓe be ɗaluta ɓe temer tati be sappo e tati ɗo hamɓe nane maɓɓe pat maɓɓe ɓe yiɗi shahada ñande man kanjum waɗi ɓe mbi kala lazina yazunnuna annahum mulaqullah kam min fi'atin qalilatin ɗuuɗi heewi fi'a ayi ɓe jeysu ɓe wurti amma kamɓe be hoore maɓɓe ɓe inni hoore maɓɓe fi'a ha nokkure man ngam laarugo famɗugo maɓɓe be no ɓe woni tawi ɗuuɗi heewi kam haɗɗo kabariya moɗi ɓe tafsir wi ɗuuɗi heewi fi'atan yebre dalilatan famarde mana jama'are seɗɗa tanan ɓe wima fi'a kanjum ɓe wi jama'are diga temere be nogas yogo temere tati bo kamɓen woni fi'atu ko katibatu ngalabat fi'atan kasiratan jama'are ɗo famarde ɗo se nde jala jama'a ɗuunda wallahu jomirawo ma sabirina ɗo wondi be muyɓe haɗɗo ayi jomirawo nde tindini en mawqif man se jomirawo holli to ni ɓe muñi allah bo ɗo wondi be maɓɓe ayare man jokkat walamma barazu ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين جمراوي ولما برزوا وقت يلبنغرتو تيري بجالوت بنت جالوت قالوا سيبن بي
rabbana jawmi min afrin wanju alaina do amin sabran muñal wanju muñal do amin wa sabbit tabbitin addamana tambankoje amin wansurna wallu min bo alal qawmil kafirina do yimɓe hufraniɓe maɗo to haɗo ayi ayare to ɓe mbi kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan wallahu ma asabirina allah ɗo wondi be muyɓe kanjum sey jomirawo tinnini en mawqif man walamma barazuɗi jaluta wa junudihi wakkatiyel ɓe gurtotiri mo barazu haɗo mo baraza ɓe gurtotiri be jaluta nda hamɓe ɓe seɗɗa ɗaluta ɗo ardi ɓe nda jaluta bo ɗo ardi jamawa ɗunda ɓe gurtotiri ɓe yi'ay sembe maɓɓe ɓe yi'ay ko ɗume sey ɓe kusiti ha allah ɓe mbi rabbana jawmi min wa qalu rabbana afriq alayna sabran allah wanju muñal ha dow amin wato muñal ɗum hunde sanne nden bo muñal ɗo hempiɗana woɓɓe feere kañum on ɓe ɗaɓɓiti muñal ɗungal ha allah afrique ɗo mana jomirawo rufa wanja subba mana yasubbu alayhim jomirawo wanja muñal ha dow maɓɓe muñal ɗungal kanjum ɓe arti ɗaɓɓutugo ngam ɗume baadi solen bolli ala mum hesi keña ayi annabijo wi la tamannaw liqal adoyi fa iza laqitum fasbiru muñal ɗaɓɓita ɗum ha nanta konu muñal mara ɗum haaje amma muñal konu feere woni ngam muñal konu a muña ɓe mbare kanjum woni muñal may na bo aɗo jooɗi tan haɓe wara ɓe mbare ba a umma aɗo haɓa fodde bawɗe maɗa ha ɓe mbare kanjum woni muñal to kanjum hande ko ɓe arti ɗaɓɓutugo ha allah ɓe wi rabbana afrique alayna sabra wanju muñal dow amin nden wa sabbit aqdamana tabbitin bo tambankoje amin tambankoje kanjum woni kosɗe maɓɓe ɗum noon sabatu waɗɗo haɗɗo ɗum wari dow ɗum kinaya ko istiara ha yimɓe balaga sabbit aqdamana bi ma'ana ta ɓe dogga ta habre ñaaɗa ɓe kultora ɓe dogga a allah rufana ɓe muñal nden bo tabbitina kosɗe maɓɓe mana ta konne en maɓɓe yi'a kultorol ko seɗɗa ha maɓɓe nden waw surna nden ɓe nari bo ɓe waɗi raja'u ha jomirawo nda ɓe ɗaɓɓiti muñal ngam nanema tamannaw liqa allah ɓe arti ɓe yiɗi fottugo be allah no ɓe andi fottugo be allah ko ɗum catɗum ha yonki kañum ɓe ɗaɓɓiti allah wawna ɓe muñugo mawqif man nden allah lora tabbitina ɓe bo fayin ɓe gonɗa hananta nokkure konu man nden allah wawan walla ɓe kanjum wi won surna a be ɓe ɗo yiɗi shahada fu ɓeɗo tora allah walla ɓe bo won surna alal qawmil kafirin wallu min hado yimɓe hawtaniɓe allah ɓe noon hawtaniɓe allah hay ko nden bani israila hamɓe ɓe ɗon ɓe annabi samilu hamɓe on woni mumini en ha zamanuru maɓɓe ha nokkure man nden jaluta bo ɗo wondi ɓe nanta kan anin ko en ko amalin ɗin ko en hamɓe bo hamɓe on woni heferɓe kañum ɓe tori allah do'aje tati ɗo allah wanjana ɓe muñal allah tabitina tammankoje maɓɓe allah hokka ɓe bo nasaraku nam فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين جمراوي فهزموهم سيب انجالي بكو بيفتي بإذن الله بيننتا مولو جومراو ودنغي الله فقتل داود جالوت داود بيتدو داود هنكو انبري جالوت nden hanko dawudu go wa atahu llahu jomirawo hokkimo almulka laamu wal hikmata e andal ko annabako walawla difa'u llahi nnasa wa allamahu nden jomirawo andini bo mimma yasha'u ɗum ko o muuyi walawla to nangam difa'u llahi duñiki allah yimɓe badahum yoga maɓɓe
libabin yoga la fasadatil ardu da leddi ndiɗo ɗo sendi wonnan walakin Allah haqiqa jawmirawo zu fadlin o jam moƴƴe alal alamina do takle fa hasamuhum bi idnillahi ɓe torino Allah ko do aje tati ɓawo ɓe arti ɓe yerdi ikhtibaru ko imtihanu ɗum annabojo maɓɓe waɗini ɓe ko ɗaluta waɗani ɓe ko jomirawo waɗani ɓe ñaami jarabawa man nden fahin ɓe wari bo ɓe ɓilaayi ɓernde maɓɓe ha shaniji duniyaru haɗo suufadunko en wala wakkati haɗɗo suufadunko en ɓe ɗo nandidina duniyaru fuu be nanta nahru ɗaluta duniyaru ndu fuu maaru be cofol ɗaluta ɗo ɓe nandidirta ɗum ngam to a jogi duniyaru bana ɓe ɗaluta haɗi yarugo cofol ɗo to an on ñamata riba ha maaru ndu jaggatama a ñama riba ha maaru an on bo marta lahira to bo a wi a tokki bana yara ɓendu banni a yarita duniyaru bo ɗo bo ndu accata jaggugo maɗa catɗum bo a heɓa lahira to ka ɗurka kankama en wala wakkati fasirgo ka haɗɗo hamɓe nde Allah jaribi ɓe ɓe yerdi jarabawa Allah ɓe horifi maɓɓe ha Allah ɓe lori ɓe tori Allah wañana ɓe muñal tabbitina tambankoje maɓɓe nden bo walla ɓe nde ɓe tori Allah sei wi fa hasamuhum bi idnillah sei ɓe jaali ɓe mana ɓe yefti ɓe alhasima ko nufete be hasima geɓe ɗiɗi ɗe ngara ɗe ɗo haɓa woore waɗa nasaraku dow woore ndeɗo ɗo sei nde hultira jaalande ɗo sei nde sankita kaca kaca ko kuma nde dogga waɗa ka doggugo nangeteɗo nange daheteɗo dahe ndalaguji heɓe kanjum on woni jaalaɓe nden ɓe wari nangi ɓe waɗi nasaraku dow maɓɓe ɗo hamɓe on woni jaaluɓe kanjum on jomirawo wi fa hasamuhum sei yimɓe ɗaluta jaali yimɓe jaluta amma bi isnillahi be dunga e jawmirawo ko kuma isnu haɗɗo mo modi ɓe tafsir wi be irada muyo jawmirawo ngam ɗume ɓe cikki sharɗiji konu ɗume woni sharɗi konu arandejo toni konu Allah be annabijo horugo fimuɗum ha Allah ɗiɗaɓol munugo tataɓol bo gonɗugo kujeji tati to ɗi yaaliri wala ɓatta nasara ko waɗugo kanjum ɓe ɗo mbiya ko heɓata julɓe jotta fuu sakkini aqidaji tati ɗo to na non yimɓe ɗaluta hamɓe non yimɓe badar a yimɓe badar bo en ɗo andi ɓe nayi ɓe ujunere wurti ko ɓe adadu ɓe uddatu ɓe wurti annabi sallallah alih w sallam o wurti ɓe nanta pucci ɗiɗi ko sei geloɗi waɗi ɓe capanɗe jeeɗiɗi geloɗi kam amma ɗume pucci ɗiɗi ɓe wurtiɗi be kafaje woɓɓe feere ɓe ɗiɗi woɓɓe wi sala lutu cabbi ɓe jogi ɓe wurtai habre hamɓe ko wurtini ɓe feere nden ɗum ɗum warti habre amma nde ɓe cikki sharɗi ɓe gonɗi barka annabijo ayi sei ɓe gaɗi nasaraku en tanmi en tawan ka kanka fo ha nokkure maka diga suratu ali imrana ɗo seɗɗa maka waran nden timmuɗum maka ɗo hananta suratul anfali to ɗo hamɓe nde ɓe sikki sharɗi jamira sei hokkiɓe nasaraku fakatala dawudu jaluta sei inde jaluta wari balagatul qur'ani balanga qur'anu Allah yewte en haala dawuda diga fuɗɗode ko wala ko wi en ndano ɗum waari ngam ɗume ba en bolli kadi ga heskenya ibratu mara haaje ha qissaji qur'anu fu na kanje nufete be zati maji ba aa ibratu ɗume on hikima ka heɓi ko ɗume on a wasutori be qissa ɗo kanjum on mara ɗum haaje kanjum waɗi ɗum ɗo taytayni ayi nde jaluta laami ɓe ceenno koɗum sirira ɓe ceenno ɓe suttiri yimɓe sei daret ɓe wari ha babal konu tan nde babal konu warama bo ɓe ceenno on tasrifu konu ɓe ƴonanayi indema sei wiyen wane mbari wane tan sei diga haɗɗo jomirawo nde wi fakatala dawudu jaluta ni nane ma habre man hoore en on mari habre man nde goto mari goto ni habre timmi fakatala dawudu jaluta dawuda ɓe mbi annabi dawuda on haɗɗo nufete hanko annabi dawuda ɓi yusi ko yushi ɓe noon to luga ibriya oɗon nden ɓe nder suudu annabaku wiyetendu yahusa no kawari no modi ɓe tafsiru wiyata ɓe mbi hanko samuel wakkati ɓe wari wurtugo ɓe dillan konu man jomirawo sei umrimo o yaha saare yusi man nder taniraɓe yahusa o yaha o tawa ɗo mari ɓiɓɓe worɓe jeeɗiɗo ɓiɓɓe worɓe jeeɗiɗo ɗo pamaro maɓɓe ɗo o hoosa mo o dillida konu man hanko on
sirri habre man woni ha maako. To sey nde o wari ha saare Yusi o tefi ɓikkon man ɓe gaddani mo, sey o hoosi annabi Dawuda o tawi kañum woni pamaro nder maɓɓe, kuugal muɗum bo durgo baali, ɗum gaynako noon. Nden o hoosi mo sey o foni mo be nanta nyebbam maɓɓe addinul muqaddas maɓɓe, o foni mo nden o hoosi mo o wartidi be maako ha sangeere konuma. To Dawuda oɗo ha nder sangeere konuma, nden hanko Dawuda bo o waawi fiɗugo. ɓe mbi oɗo fiɗira be nanta basusa kanjum almiqla, ko kuma oɗo fiɗira be nanta folimre, kanjum ko waynaɓe watta hayre ɓe yirla ɓe yofa gotel nden hayre dilla. Ko ɓe bo ɓe ɗon mbi'a hanko on feni waɗugo ko wi'ete bindiga. To haɗo hanko Jaluta jemma wurti oɗo dulla ɗo, oɗo nder sangere oɗo dilla jemma, no modiɓe tafsiru wi, ɓe mbi sey hayre feere wolwanimo, nde wi an Dawuda hoosam, min on mbareki Jaluta woni ha juuɗe muɗum. O hoosi nde o lori o yaali hayre ɗiɗaɓre bo ha ka'e nayi, nde hawti ka'e nayi sey o hoosiɗi ɗe wakkatiyel ɓe ngari ɓe hawti. Ɗaluta laari ko fe'animo, o wi dedei no yimɓe ɗo bijjirimo, o wurti konu, o wari ɓe yetti hamawol konu, jamare pat bijji mo, acci mo feere mako sey yimɓe ɗo. Sey hanko bo oɗo be yaqiru nga oɗon ndiɓe annabi jo andi ɓe aɗa nasaraku, amma mawkif man catuɗum. Sey o wiyata moyjo on ummata. Nden hanko Jaluta nde o laari ɓe, ayi hanko e nane ma wi o juɗo, oɗo shirya habre mako bo, nde o wurti be kare habre mako sey oɗo waɗa mubaraza bana no konuji arrandeji warete, ko kuma bana konuji warande nanema aran konu noy on ɓe waɗirta konu. Mubaraza fuɗɗata tato, ko goɗɗo goto wurta wakkere ɗo, goto wurta ɓe haɓa, to ɓe haɓi goto mbara goto, to goto to mbari goto ɓe diga haɗɗo mbarɓe waɗɓe nasara ko mbari hamɓe mana wiya ɓeddi ha maɓɓe, mana sembe ɓeddi ha maɓɓe, mbaranaɓe bo hamɓe bo nanema ɓe diga haɗɗo kultol fuɗɗi nastugo ɓe. Sirri habre nanema kulol o, sirri habre kulol, yimɓe no ɓe ɗuɗiri fu to ɓe kultori ni shikenan, to sembe maɓɓe pat timmi. Yimɓe no ɓe famɗiri bo to ɓe cuski hamɓe bo nasaraku heɓake. To ɗo Jaluta sey tefi mubaraza, mo tefi mubaraza o wurta ha dow safon, oɗo wiya mo watta mubaraza be mako. Nden Ɗaluta bo o wi moyjo on wurtata habda be oɗo ɗo, be Jaluta ɗo watta mubaraza be mako. To waɗi mubaraza be mako ko yiɗi fu o wannan ɗum. Nden moɗi tafsiru wi aa, o wi o hokkan ɗum reta laamu muɗum, nden bo o tenan ɗum ɓingel muɗum. ɗo sey hanko annabi Dawuda nanema o lumjinaɗo, nden bo nder ɓiɓɓe zuriya annabo en o woni, kanjum waɗi sey o wurti sey o wi ndami ɗo, o ɓingel petel bo, o wi a wawan, wi mi wawan. Sey nde o wurti o waɗi mubaraza be Jaluta nde yimo sey ɗo jala, nda mawnugo mako nda famɗugo kungel wurti habdan be mako, sey oɗo jala, o wi ɗo ka ɓosaru on sakitita nyiwana, o wi e caɗɗum ɓosaru mai mbare nyiwa man bo. Nden Jaluta sey ɗo jala falaymo, to Jaluta oɗo wurtidi be nanta aɗoɗo uddatu mako, ɓe wi kolikolire mako tan tekkugo mare waɗi senti mita 12, tekkugo hummere kolikolire mako je o hufni. To Jaluta bo o mulhamu, Dawuda bo o mulhamu, o lomdinaɗo on. Ɓe wi sey o heedi ɓawo, oɗo waɗino wamde mako sey o jippinde, sey o hoosi miqla'u mako, ko ɗum basusa ko kuma folimre ko bindigaru mako, sey ka'e go sey o tawi ɗe narki ɗe pat maje ɗe ɗo hawti ɗe warti tamre woore. Nde ɗe warti tamre woore sey o waɗi ha miqla'u mako, sey o titini tinde Jaluta ɗo lara mo sey ɗo jala tan, ɓingel o moko tan ɗo jala tan. Wakkati nde o inni Allah o fiɗi Jaluta, sey hayre man yehi sumpiti kolikolire mako, yehi pusingadi mako do'imo. To yimɓe noon andirta o mbari mo, ɓe wi sey o waɗɗi dow mako, o ta'i hoore mako, o ɓamti ɓe, o holli ɓe nda o mbari Jaluta. Wakkati en o holli ɓe o mbari Jaluta, ɗon on kadi sey kultorol sey nasti kan anin kon, sey ɓe ngaɗi ka doggugo tan. Toyi yimɓe 1,8 go ɓe pat maɓɓe nde ɓe yi alama nasaraku ko feƴƴina ko no udugo, ɓe pat maɓɓe sey ɓe doggi ɓe ngari wakkati en man, sey ɓe ngari kadi jotta ka ɓe ɗo ɓofta ndalagu tan. To haɗɗo ni kono man waɗi haɗɗo, ɓe mbi Dawuda hanko mbari Jaluta. Nde o mbari Jaluta, yewra sey wi wa atahu llahul mulka wal hikmata,
wa allamahu mimma yasha wa atahu Allahu al-mulka Allah sai hokkimo laamu ay ɗaluta nani woni wal kon mari jaruta fu ɗo mari reta laamu mako o gonɗi ɗo israilin ko en ɓe gaddi gissaji feere feere wayno o haɓi hawluta makka sahata ngam mo Allah subti subkugo ɗo nden gonɗini gonɗugo ɗo waɗani ilhamuji ɗo kiyana wonata ha mako kañum waɗi ɗuɗɗum nder ko fasire ɓe wiyata fo wala no ɗum sahira hanko ɗaluta o gonɗi nde oɗo ɗo mari jaluta nde dawuda mari jaluta ni sai o hosi ɓiyi ko go o teni ɗum nden o ta'i laamu mako reta sai o hokki ɗum nden neɓayi israilinkoji ɗon ɗuɗɗum haɗɗo aa ɓe fartimo waɗɗo pat ɓe sahatako nden ɓawo Allah waɗani mo mayde annabi dawuda sai hawti laamu mako fuu ɗo ɗon wa atahu Allahul mulka sai o warti hanko mbari jaluta nden woɓɓe wi diga wakkati o mbari jaluta ɗo sai daraja mako ɓamti ngam o mbari mo mbaratake o waɗi nasara ko mbarugo irum jaluta to diga ɗon daraja makko sai ɓamti sai o mari ka buuro bani israila fuu oɗo ɗon Allah sai hokkimo laamu bani israila fuu sai woni les maako to haɗo ɓe mbi annabojo nden wal hikmata ɓawaɗo ɗon Allah sai lori hokkimo annabaku bo fahi hikmata haɗo ɗum annabaku haɗo ɓe mbi laamu be annabaku meɗai hawtugo sai ha annabi dawuda be ɓiyum annabi suleimana annabi dawuda hanko on heɓi o laamɗo ha bani israila fuu muɗum cuuɗi 12 pat les mako ɗi woni nden Allah lori hokkimo bo annabaku bo nde annabi samil woni nde ɗaluta maayi o hawti laamu muɗum fuu o warti hanko woni lamɗo nde annabi samil bo maayi o jaɓi o ronti annabaku bo sai o hawtiɗi ɗiɗiɗi fuu hanko woni lamɗo hanko woni annabojo ɗiɗiɗi pat o hawtiɗi nden wata Allahu al-mulka wal hikmata wa allamahu mimma yashau Allah sai andinimo wal hikmata ɗo kujeji ɗuɗɗi on sawi ha totton nden wa allamahu mimma yashau woɓɓe nder moɗi ɓe tafsir wi ko o muuyi hanko Dawuda o fere bo wi ko Allah muuyi haɗɗo ɗo non Allah andinimo e wi Allah andinimo bolle dabbaji en tawan qissa Dawuda timmuduɗum waran diga suratul an'am to tilka hujjatuna atina ibrahimu ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyati dauda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa isa wa kadhalika najzil muslimin wa ismaila wa idrisa kullun min asadi haɗo ɗon on issaji may timmuɗuɗi warata qisasul anbiya may pat ton on warata ngam ɗo ɗonon jomiraɗo limtata goto ɓawo goto to haɗo to ton issa annabi dawuda warata nden ha o allama mimma yashau ɗo bo ayi hanko wodi e jomiraɗo wiyata mo wa allamnahu san'ata labusin li yusinakum min basikum ayi Allah andinan mo andal no o waɗirta sulkeri nden ayare feere bo wi wa alanna lahu l-hadid ya jibalu awwi bima'ahu wa tayra wa alanna lahu al-hadid hanko annabi dawuda ha hikima ka Allah hokkimo be annede Allah hokkimo o wajjidini be maaji ha ummatoje nder man Allah hokkimo ilmul aswati o nanan kala sautuji fu nden Allah hokkimo fahin o waɗanta hakkumu be sautu voice ɗo hanko o waɗanta hakkumu be majum wodi annal gollal feere woni ha ulumul aswati en mari wolugo iru maga fu andal man kangal nyande Allah andini mangal be nanta kalimaji a watta tasarrufu ko ɗume fu mana sautu maɗa be majum a watta tasarrufu ko ɗume a wawan a weeya ha dow hendu fu dow sautu goɗɗum feere a wawan a ronda hunde nde rondatage o serano nde foti ko tapare nde mawɗi fu wodi sautuji goɗɗi feere ɗo to a waɗɗini tapare man se nde weeya ba a andi hunde ɗenen nde weeyata ko kuma hunde nde sawi hendu weeyata dow ndiyam banni am bo a wewnata hunde ha dow hendu ɗum ilmul aswati hanko annabi dawuda ha maako andal man feni kanjum ay aya to nde suratu dawuda man ya jibalu awwi bi ma'ahu wa ɗayra suratul anbiya'i ya jibalu awwi bi ma'ahu suratu saba'i ya jibalu awwi bi ma'ahu wa ɗayra wa alanna lahu l-hadid koseje wartu mana to hanko annabi dawuda oɗo janga deftere mako zabura to koseje fuu muɗum se waɗa ka notugo mo
mana kosoje ɗe fuumaje sei ɗe waɗa ta nangumu be sautu mako, sei a tawa kosoje maɗe pat ɗe ɗo waɗa ta nangumu be sautu mako. Nden wodi jomirawo wi Allah eltanimo koseje hanko annabi Dawuda man nder wa allamahu mimma yasha'u man. Nden wodi jomirawo wi nden kanko to ɗo janga ɗo bo dabbaji solli fuu muɗum ɓawo ɗo nana golle maji sei ɗi wara ɗi kawta ha mako, ɗi fuumaji ɗi wara ɗi ɗonanamo, ɗi wara ɗiɗo taarimo. dabbaji no ɗi foti fu colli no ɗi foti fu sei Allah ɗiɗo taarimo. ɗo ɗum kususiya ɓe ande ɗe Allah heerimo hanko annabi Dawuda on. je ɗon ndes watenawol mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha'u. en tammi en tawan ɗuɗɗum fu kala komoyjo fu qisasul anbiya'i, ngam ko en fuɗɗi surol Baqara wala en ngaɗi kisasul anbiya'i, en ngaɗi jusɗu je kisa annabi Adama seɗɗa. wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, hanjum tan en wolli. sei bo hawadisu pe'anɗi annabi Musa gotol gotol, amma timmuji ɗum kisasul anbiya'i kanjum kala kola to en yetti hananta annabojo fu en ngaɗan qissa muɗum. a tawan ajza'u qissaji goɗɗi feere ɗo sankiti ha suraji feere, amma kala annabojo mo en yetti fu je suratul an'ami to a tawan en ngaɗi qissa annabojo man fuɗɗode muɗum ha timmude muɗum, ko darseje ɗiɗi no Allah fondiri en fu. to ɗo walla mo mimma yasha jamirawo wi walawla difa'ullahi nnasa ba'dahum bi ba'd, walawla to nangom difa'u duluki ko duytirki Allahu Allah, to nangam duytirki Allah annasa yimɓe ba'dahum bi babin yoga maɓɓe be yoga la fasadatil ard, da leddi wonni. woɓɓe nder modiɓe tafsiru walawla dafu jangiri nder modiɓe qurra'u en ɓe jangiri walawla dafullahi nnasa, na fi'u tanma jangiri difa'u, luttuɗum qurra'u fu ɓe jangiri ɗume walawla dafullahi nnasa ba'dahum bi ba'd. to na ngam duytirki yimɓe yoga maɓɓe be yoga, dafu tuddugo hunde mana yerɓugo nde. to ayare ɗo ko nde sappata haɗɗo sei en laara ko nde timmiri. wala wadifullahi nnasa babahum bi babin la fasadatil ard. to na ngam sirru attadafu'i, sirru tadafu'i ɗum andal on musamman, ɗum andal on musamman, amma en bolwa ko jusɗu nder magal. Allah tagi tagle maako, nder tagre o tagi on o tagi duniyaru meɗen ɗo. nder duniyaru man ɗo sei o tagi tagle goɗɗe feere kanje ha duniyaru man ɗe gaɗata, amma nde o tagi ɗe ɗo o tagiri ɗe be mashi'a maako, o wodini ɗe be mashi'a maako, nden bo o hokki ɗe bo irada, mana o waɗi ɗe dow irada maako, o waɗani ɗe irada, nden o hertitini ɗe bo kala ko ngeleyel fu be naw'u muɗum. nder man modi ɓe wawan waɗa tasnifu tagle Allah woni ha duniyaru mum fu ɗum geɓe nayi on, ko ɗum hayawanu, ko ɗum nabatu, ko ɗum jamadu, ko kuma ɗum mawaddu. hayawanu ɓiɓɓe adama be dabbaji fu muɗum nasti haɗɗo, nabatu leɗɗe be gene be ko fuɗata fu nasti haɗɗo, jamadu kaytini ɗum ka'e jamɗe e ko nandi be majum fu hawti haɗɗo. nden mawaddu bo kanjum on almawaddul kimiyai, andal kimiya, kanjum ɗum ulumu zarriya ko ulumu maduna zarriya. nden nde Allah tagi ɗe sei waɗani ɗe irada, hokki ɗe kudra maje be kudra jomirawo, hokki ɗe bo irada. ɗum on woni kudra maje, kala ko toye fu woodi no yeɗirta be ngendam muɗum. nden ayi ɓiɓɓe adama ɗo yeɗira be ɗume, be tana suɗuko be dabbaji fu kanjum on rimrimturgo. nden gene bo ko leɗɗe bo ɗo yeɗira be buzuru be nanta awdi, kanjum leggal to ngal waati ko ngal firi ngal waɗi bawarlale, ngal waɗi ɓikkon sei ngal sammina bafe magal, ko ngal sammina awdi magal ha leddi, to ndiyam toɓi sei a lawa awdi gonori fuɗi. kanjum bo kanjum on udura ngendam muɗum je Allah waɗani ɗum. nden ko kuma mawaddu, hunde haytininde bo kanjum on huɗu woni me nujjul ma'adini, kanjum on gasarle, kangeri be nanta yaɓutu sei to jooɗi
hananta darajatul harara kaza wodi ko badubi kazaji nden yaha yotti nujju muɗum ɓendi nden sai mawaddul kimiyaiya kanjum bo kanjum e wima duna zariya ɗo kanjum bo tafa'ulu to a hawti kaza be kaza hokkete kaza to a hawti kaza be kaza kanjum ɓikkon meɗen jangoɓe fu ɓeɗo andi to a hoosi nonde kaza a hawti be nonde kaza sai hokkama nonde kazare to a lori a hoosi nonde kazare be kazare a hawti sai lora hokkama nonde wonde feere kanjum ɓe mbiyata tawlidu ko tawalludu rimrimtirgi ha kujeji nayyi ɗo ɗi fumaji Allah waɗi ɗi sai waɗi ɗi ngam ɗi lutta ila ajalin musamman mana ɗi lutta yahugo sarti goɗɗum feere inna ɗum ko kuma wakkatiyel gongel ngel Allah inni ɗum luttata to nder majum nde Allah waɗi ɗi luttoji ɗo sai Allah waɗani ɗi alquwa shahiya wal quwa alghababiya en hosa je hayawanu tan en bolwa ɓiɓɓe adama be dabbaji sai Allah waɗi alquwa shahiya ɗumen quwal shahiya yiɗi ko wellanta ɗi ɗumen quwal ngababiya bo kanji bo ɗi duyanan ko torrata ɗi to haɗi yiɗi ko wellanta ɗi ɗo kanjum on ɓi adama tokkan lawol no tokkata fu ngam gasna maslahakuji muɗum sai ha Allah tongimo marɗo dina to Allah tongimo to na ngam Allah tongimo be dina nden bo kulol Allah tawama da ɓi adama da o wawata kono o joɗa be talakaku o laara goɗɗo ɗo mari o hosay o waɗi Allah sai waɗi hanko quwa shahiya mako fu Allah tongimo be nanta sharia nden oyato bo Allah waɗani mo quwatu tadafuɗi hanko bo dede no o rentirta to o yehi o memi be shahiya mako to o yahan o mema wodi ko heɓata mo andugo ko wodi ko heɓata mo ɗo sai ɗum duña mo waɗa ɗum o renta o huway ko kuma o kulo Allah o andi Allah haɗi o daya hunde man o bo daran to heɓi hunde muɗum yiɗi dara renana hoore muɗum hunde muɗum sai a taw kañum bo naftiran be bawɗe muɗum fu ngam rena hoore muɗum ha oɗo ɗo desana hoore mum nafu ɗon bo rena hoore muɗum oɗo bo oɗo rena hoore mako ɗo oɗo nafa hoore mako ay haɗɗo on fuɗɗam sirru tadafu iman woni o kodeke wakkati ele ata eɗen fassira ɗum dede no Allah no hakkilo famata amma modiɓe tafsir hamɓe haɗo koɓe mbi ko ayare nufata mana julɓe ɗo duña heferɓe be keferaku mana heferɓe bo ɗo haɓa duñugo julɓe daga to dina maɓɓe heferɓe ɗo haɓa senda julɓe be dina muɗum julɓe bo ɗo haɓa kaara dina muɗum to amma ɗum fu majum to en hawti ɗum ijmalan nde wakkati wala sirru tadafuɗi kanjum on Allah tagiri duniyaru meɗen ɗo kanjum o wi walawla dafullahi nasa ko walawla difaillahi nasa babahum bi babi la fasadatil ard da duniyaru men du vonnino tona tadafuɗo ɓe yerɓa ɓe wodi aya en tan mi fassirgo sai to ñetti amare wala yazaluna mukhtalifina wa lidhalika khalaqahum ay jamira wi ɓe seedatako ɓe ɗo luuri ngam man bo o tagani ɓe to Allah hokki en yotti ha ayare man en fassiran ka timmudu ka yiɗi en gaɗa dar feere musamman do hala sirru tadafu'i je be man on Allah sigiri duniyaru meɗen ɗo ngam to na sirru tadafu'i je Allah tagi duniyaru man nden o tagi ɗum bo hakko o tagi man pat sirru tadafu'i ma ɗo ɗon da duniyaru man du wonnino la fasadatil ard da du wonnino walakin Allah hakika jomirawo o du fadlin o jam moƴƴo on alal alamina do tagle fu muɗum tilka ayatullahi تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين تلك ليتم دو ko qissaji ɗo ɗi fuumaji ko isa ɗaluta be jaluta be shamwilu be bani israila be kaɓe maɓɓe be annabi dawuda ɗo ɓe fuumaje ayatullahi ɗum ayaji Allah on mana alamaji lamuntaku Allah be bawɗe muɗum natluha alayka min ɗon jangade dow maɗa an annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haqqi be gonga ka fewre waranta ɗum wa innaka an laminal mursalina wallahi aɗo nder nulaɓe sallallahu alaihi wasallam annabijo sallallahu alaihi wasallam kala jawmirawo ha wolwi haala mako fu sei to lori sembiɗinimo ngam waɗanamo nashaɗankaku ay oɗo andi diga o ɓingel o andi o annabojo Allah diga o ɓingel o andi o nuraɗo Allah nden wakkati o hokka annaba ko andi o annabojo Allah nden ko fe'ata be mako fu kadi annabojo ka haɗo modiɓe sufa ɗum ko eno hawa no Allah seɗɗa
en wurtan nder mawdu'i meɗen subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal katim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq al-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin